sultare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lumbola ferɓe wuro sileya wuro luuti lumbola awqali peetila awqali ƴaga awqali beema awqali ko waktu yoni hato jama kaninaɓe eko taari ɗum kala en jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hanki ɓen yinnoɓe yaade toon to galle ousmane sonko toon to cité kergorgui yaadiɓe yeewi askan wi kame yaadiɓe france dégage kame F25 kada nadde toon wattidi koye seppoji gulɗi jaw ha ganduɗa yogay otoji e nokkuji kewɗi duppama toon to sacré cœur ha fayma toon to VDN e ha toon to cité kergorgui to leydi mauritanie toon gueɗanki ko seppoji mawɗi mbaɗi toon ɗum ko caggal mayde suka biyetenoɗo oumara diop mo police mo seeɓe ha tuuma e muɗum gam teskede wonande nde o nanga o nawa toon sanga 3 jamma walla 4 ko nden wasi fittan makko no police yaltini ɗerewol mum jamma hankeɓe kolliti wonande ɓen dadiɓe ɗiɗo wonnoɓe patrouille mumen coyni ko sukaɓe nayone kaɓayi oto nde ɓe jetti tato dogui heddiɗon ko oumar goto o noon tawni gañino wasoye fittadu mum ko toon to hôpital kono hewɓe kolliti ɗum a nannaki to leydi mali wonande duwagne mo bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Senu nangi walisaji ɗiɗi ne tawi hen kene wona kiloji 6 cocaïne mo ganduɗa jarmuɗum ma wona 3 millions ko près franc CFA taw ɗum fano koto paari lamorgo leydi France to leydi Guinée Conakry ko fati e ñawore 28 septembre 2009 wonande ɓen avocat ji heedanɓe e kede ɗe kala jowi goɗona ñowi ndeɗon ñawore gam hollideɓe lebbi 6 ɓe keɓani jobdi mabɓe kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Nigéria ma en jaa ha to Soudan kame Libéria ma en jaa toon to République Centrafrique kame RD Congo ha to jolama jabberi musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena cabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi ɓe jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cewiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardogol sohna Habi Saar hakkude nawele e demmankani ɓe mbeyɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗo hen tongoɗe maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala.
mi hirnana bela yoro mi joftay bela hayo bela yoro mi dañi bela docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saha mo gondena docteur Djibiso ene andina dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli windere kala hande o omo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to lamorgo leydi Mauritanie so tawi ari ha to préfecture mo 6e jama goto miro ko olo sa yewti jama o a wiri jungo manano galle ɗimmo ene ɗon étage guiri ne waɗi ɗon tableau ji ɗiɗi ene winda grande guérisseur international docteur Djibiso ganda yettima docteur Djibiso safriyanke ngana cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem e morit gonɗo nder e jalto bowal kala kono ne kadi joguiɗo asma ɗo jeddumigo keeceji musoje koyɗe musoje koye musoje donkuɗo ɓesnude caɗele goragu cimmiɗo ha huuɗo bonko ko naati ƴiƴam mum walla ni gonduɗo e rafiji seyɗani kala docteur Djibiso holliti ene jogui leɗɗe bittade bawde ittude kala muɗuma docteur Djibiso ene andina dendagal bandiraɓe Sénégal naɓe e ko taari ɗum kala ha tenti to Dakar Kermassar base makko gonɗo toona woni toona ko musidɗo makko ceerno Ly ha hande ne golla kono ne kadi to Kidira base makko gonɗo ɗona ha ɗo henna ene golla sa yiiɗi jokkodirde tonggode docteur Djibiso koni henna sifori so tawi ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00 222 31 27 79 57 walla so tonggode makko leydi Sénégal ene waɗi WhatsApp 00 221 77 244 92 81 walla tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe bandiraɓe taweteɓe to Mauritanie docteur Djibiso e jeese moɗona ceerno Djibisi laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala ceerno Djibisi holliti on joguiɗo humre dabare walla mo seyɗani memi donkuɗo ƴellitade gila e jeeygu mum ha e dewle mum e ɗannungal mum kala sa jokkodire ceerno Djibisi ma yiito hen hoore maɗa ceerno Djibisi ko lasrari yanke kono kadi ko bittuɗo leɗɗe ha heeɓi en ko laaɓi ene safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem e morit nonne kadi diabet e ñabbuji goɗɗi kala cuuɗotoɗe nder ɓalli kala ceerno Djibisi laaɓaɗo listihar so tawi a noddimo a rokkimo indema e inde nene ma wo ƴewane ha sikke elle ko onon gondi ceerno Djibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje ñabbuji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ceerno Djibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno Djibisi ne jogui pegge e usula ene nelde e kala banggueji ene itta dabare kami humre kala sa yiiɗi jokkodirde ceerno Djibisi beele wo ƴewanma listihar kala ɗo gonɗa hande o omo tawe to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam so tawi noon ko gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde mbuuɗ so tawi ko ƴewgal so tawi noon ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ko wona ɗum ceerno Djibisi ne yarliti ƴewandema tawa hay mbuuɗa yoɓani sa yiiɗi jokkodirde e ceerno Djibisi fannu ƴewgal beele on saaha nelda Orange Money walla Wave mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84 ceerno Djibisi ne jogui miñum sehil mum biyeteɗo ceerno Alassane Sy
on noon tawete koto nokshot to legal nettek so tawi ko tongode ona 00222 32 62 04 99 musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy en andi noon iwi to Thile Boubacara ene tawe hande to Agname Siwol waɗɗani préfecture Agname o kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare capantati duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba teskama ɗeɗo hen balɗe kala ko nguleki mawki no feewi sattuki woni jippiki yoga e nokkuji ha e nder capital uji e kala e nder leyɗele ɗe kala ko wayno Sénégal Gambie fenma Mali nonne kadi Mauritanie Guinée teska ko nguleki kewki doole teni kadi nguleki ne teska oɗo saha koko huftidini yoga e nokkuji ɗum noon ne rentine tan wonande ɓen joguiɓe ñabbuji chronique ɓen rewɓe sowiɓe e sukaɓe tokosɓe no feewi kala non yaaha yo yoɓo butel mum ndiyama yo rento kadi wone tekke tekkuɗe no feewi rento kadi wone koyɗe no feewi jomum jaɓa surade nde tawno cellal ma wonata koye surade nde nde tawno ngule kine teska mboyo kadi ne ɓurti no feewi ɗeɗo gueɗe so naati neɗɗo rokkata ɗum ko hoore musore taw kadi ne yaade mabɓoji cattuɗi no feewi woni hen ni jogui hen ko pawle musɗe no feewi kono ko ɓuuri hen labde ko yo jomuma yaran ndiyam celluɗam labɗam taw kadi ko yarat no moƴƴiri taw wona goƴgoƴa yara tan ko gooɓe kakidiɗe taw e kala saaha aɗa ɓumna goddol maɗa woni hen noon jogui ni ko goddi jorɗi no feewi saaha kala ne rokkata ɗumen wontude morsodirguela ha jibinan ɗumen caɗele mawɗe no feewi siftinde on wonande loni ɓe jaltinino kayitol ɓe kollitino wona ɗiɗo hen duuɓi joyyi 2023 o mo gonɗen ha fayma duuɓi joyyi paaɗi aduna kala matin nguleki sattuki no feewi siftinde on hanki en walla siftinde hanki Shanghai en tawi nder leydi Chine ɓe kolliti duuɓi temedere ɓe meeɗa winditade hono kiiɗo hen nguleki ɗum noon firti tan ko moni kala nde suroto wonande dawowo o en wawi dawde fajiri so yeehi ha woni 10 heures arta e galle mum ɗum ɓurata rokkande ɗum cellal e ɓuural ha tenti noon ɓen tuƴƴoɓe keddoɗen koye leydi Sénégal Amadou Ba hoore jagorɗo leydi Sénégal yilloyima to Touba o dañi joɗorade khalifa général mo Mouride woni Serigne Mountaga Mbacké ɓe mbawi yewdide toɓɓe jaƴƴe no feewi ha tente ko fati jaam e kisal e nder gendi leydi Sénégal o ɗaɓɓiri wonande khalifa o nde duwonto leydi ndi beele ɓeɗa wonde e duumade e jaam e kisal kono kadi kanko Amadou Ba nayimo toon ko yurnitade wonande gollete toon o dañi joɗodade e ɓen toɗɗaɓe lukko en woni élu lukko en taweteɓe toon ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴe no feewi ko fati banggue wuuro Touba e ko taari ɗum kala taw koye nokkuji tuƴoji diƴƴe ha e booli mum e gueɗe mum kala kene foto wonde 45 milliards woni ko wanjano hen to hen 12 milliards fati koye diwan diƴƴe e haɓade wonande chantier o so tawi ko temedere hen 75 fuɗɗima a gasde kanko o himmirani ko yo gasa ɗo e ndungu ngu arde beele wuuro Touba wonay jaam gam teskede wuuro Touba ko wuuro hewgo yoolade kala saaha so tawi a ndungu ari porte parole joguiɗo konngol jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni Maham Ka yaltini hanki konngoli mum ɗum koye ɗiɗo hen seppoji gulɗi jew baɗɗi kikiɗe hanki o e nder lamorgo leydi Sénégal o arti noon arti e sofnude no feewi wonande gueɗe cofɗe ɗe sukaɓeɓe mbaɗi hanki ha tenti noon ko wayno duppude ko wayno BRT te lelani sukaɓe tatto nangga hen kono kadi hanki ko jenggi ko kala police waɗi hen loskoji goɗɗi no feewi gam wawde loskude ha wawa jaggude waɗɓe ɗeɗon gueɗe kala gouverneur de Dakar gila hanki tan sanga takkusana haaɗi kala kene wiye moto mo ponoje tati mo ɗiɗi kala circulde e nder département mo Dakar ɗum noon tugganma tan ko 17 heures hanki ha fenma 17 heures ɗo ɗo gonɗen gam addude nden kay kisal nde tawno gonɗo e moto kam ɓuuri yawde wadde ko boni ɓen noon waɗoɓe boni ene coomo e nder ɓen taw kadi ganduɗa ko joom moto en yahoɓe yaadu jaam kono kadi joom en motoje kewɗe kolliti kala kayde ɗiɗo e fitinaji gaari kañumen e koyemen ne kewi tinde hen caɗele mawɗe no feewi hanki noon teskama to Dakar Sacré-Cœur ha fayenma toon to cité Keur Gorgui ko noonne kadi ha fayenma toon to VDN
wuli jaw ɗum ko caggal nde seppoji filñiti toon ha ganduɗa Serigne Mbaye Thiam ko jagoɗo ndiyam otoji duppa demar galle makko ne heena otoji makko noonne kadi gonnoɗo jagoɗo ceftal ɓalli woni Makhtar Ba kañumne ene wonno e nder galle mum sukkaɓe mum e tanumen kala tinani tan ha otoji duppa otoji mum ne heena kono kadi caggal mum ko police ari toon ngam wawde yaltinde ɓe galle o holliti hen noon mette makko mawɗe no fewi kono ne kadi hewɓe kolliti hen mette mumen bis Dakar Dem Dikk kañumne toon to Liberté 6 duppa toon ɗiɗi muɗuma ko wona ɗum ko seppoji gulɗi jaw hanki taw ko F24 ne wonde yeewi askan wi yaadiɓe muɗum kamine wonde Guy Marius Sagna e yaadi mum yinnoɓe yaade toon to galle Ousmane Sonko to cité Keur Gorgui ɓe kaɗa noon nadde galle o ko ɗum jeeyi sababu ndeɗon firñitede siftinde moon guila Ousmane Sonko wonande lappol ngol o inniri lappol wellitare guila tan ngol lappol dartina kono nden koye galle makko waɗa hay goto natata toon wona ɓen aroɓe salminde ni goɗɗum kono kadi ngan haala wonande jagoɗɗo guila nder leydi kame jacigol laamu arti e laɓɓitinde wona omo waɗa e galle nden kene haɗa ala ɗum ɗo henna ko ha jaam dañe e nder leydi ndi Sénégal kono hewɓe kolliti kanko on Ousmane Sonko walda e téléphone makko ni internet kono kadi ɗin konguɗi kala wona konguɗi celluɗi no fewi kono hanki jamma kanko Ousmane Sonko waɗi haalande makko holko eri ko moɓodiral no yimɓe kala moɓodirta ngam ittoyde hooreji leydi ndi to woni ɗo ɗum woni hanki ko haali wo holliti wona dadiɓe kayitini lappol makko wellitare ko kanko tigui hoore makko yinno dartinde ngoɗon lappol ɗum noon jeeyi sababu tan ko yinnodemo dartinde kono wona ɓen ene jeeyi sababu ha dartinimo hen kono wo holliti wo hulani wo dogani ha hande o so tawi woni laamu ngu yatirani caggal e ko waɗata ko gueɗe garoje ɗe kala ko yeeso ɗe goni keddoɗen ha joni koye oɗon fannu Aliou Sena kam woni jeeyaɗo e gardiɓe F24 ngal ɗon mouvement jibinaɗo ko ɓooyani on mouvement jibinaɗo ko ɓooyani kañumne yehino toon hanki to cité Keur Gorgui ngam yidde nadde toon to galle Ousmane Sonko kañum wattidi ko nanguede ya ñalawma hande o waɗama garde à vue ene tawe e juuɗe ɓen dadiɓe jeheten ko toon to Kaolack collectif anda taxaw marché central mo Kaolack ɓenne kadi hanki moɓodiri ngam hollide mette mumen jaɓata kala kene wiye oson ara sompe toon to Kaolack caggal wonande kamɓe yeeyoɓe aɓe jeeya ɓe jiiɗa kala ko fati e oɗon fannu wona ko arata toon to Almadi kene tolnoye nigérianaɓe yonɓe nanggama toon taw kadi kene wona capantati cyber criminel woni ko yiita toon ne wonde diskiji mum kame kelis bey ne wondi kadi e document ji kewɗi kamɓe ne wonde carte simuji kewɗi kamɓe nanggaɓe ɓe tawe e juuɗe dadiɓe kono ha hande o leskoji ene jokki hen to banggue politique to Podor Moussa Sow APR najo taw kadi gam woni coordinateur national pima hanki kam waɗi moɓodiral mum mangala e ñalɗi jewtuɗo hen wi woni vikkeno moɓodiral ngal waɗi ɗum koto Madina Ndiayɓe ngal moɓodiral noon hewɓe notima ɗum yiddemo ko toƴƴitade mawɗo leydi 2024 to Kaffrine paɗen tana musɗo waɗi toon to nokku beleɗo juma ene tawe wuuro wiyetego belel jogui guel belel jogui noon koye nder commune Darou Minna on noon ko gaynako biyeteɗo Abouba mo duuɓi 15 janoɗo aynoyde dammiri muɗum ngabbe dow lekki ne feƴƴana jawdi mum ko toon teɓɓiti nde yani heddodaki wonki muɗum ɓandu makko noon ƴettama nawama toon to morgue mo Kaffrine ngam loskoji mbaɗe hen keddoren ha joni koye Sénégal binditagol duuɗe alqouranil karima fuɗɗima e nder leydi ndi Sénégal ɗum ko caggal heccenko jonde joɗide hakkude jagoɗo jangde leydi ndi kamne wonde ɓen UNICEF ko cetal pimgal ɗoftude jangguin qur'ana e nder leydi ndi Sénégal kamɓe ɓen khalifaɓe ardiɓe jangguin leydi ndi ko fate banggue qur'anil karima yidde laamu ngu ko andude duuɗe qur'ana hono poti e nder leydi ndi Sénégal ɗum jeeyi sababu noon binditagol ngol ɗon hay goto mo heedi hen caggal kala joguiɗo ɗereji duɗal mum yo yah winditoyo duɗal muɗum jeheten ko ha toon to lumbol ferɓe noon woni koye beelema mawɗo no fewi ko wayno lumbol ferɓe en wuuro luuti en wuuro sile en ko noon kadi lumbol awqali en petel en awqali en ha fayenma nokkuji goɗɗi kala ko wayno
gure taari toon maɗe gon capantati ha gure nogas kala walande ɗiɗo duuɓi kala koɓe ɗaɓɓirno ndiyam ngam yide dañde ndiyam timmuɗama ɓe dañi forage ngarɗuɗo jaaduɗo e jamanu taw kadi iwi koye cetal gawdi ngal cetal gawdi noon iwi ko toon to Espagne e ballal ngal cetal ko ngal saabi ha forage mawɗo dari ɗon mo ganduɗa jogorɗo yaltinde diƴƴe muma welnere mawde jogorde waɗede ñande aljuma paaɗuɗo heno toon to Lumbol beele kadi wonande yimɓeɓe mbawa dañde ndiyam kellam timmuɗama wi Abou Felde Sow taweteɗo toon to Lumbol Ferɓe jeeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Keɓe Amadou Issa Keɓe assalamu aleykum wa rahmatullah hol kabruji garandi en to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saar Abdullaahi Saar asalmitama eɗen nangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeeheten de ko frontiére Guinée Bissau ina wayno hanki duwagne en mbi teep oto dimduɗo doroko ha tiddi ina wayno waktu 4 heures kikiɗe ndende ɓe jagui oɗo oto kono noon wonnoɓe hen ɓe jeenoɓe ɓe jeyaka ɓe unima e ladde oto ono e doroko o fof nane juuɗe duwagne en ɓe kolliti dorogo odi ne heewi so yeeyama ma won hedde 60 million e ko fawi ɗum noon ko koppareje kewɗe fewno ko e nder Ziguinchor ɓe ganda noon to wawi ɓennude kono noon nani e juuɗe mabɓe sen ummima ɗon lawol kalunayi dey ummade Ziguinchor fewde kalunayi waɗi kadi gollal mum waɗi accident musɗo hanki waktu subaka moto one rimdima won ɗiɗo e kanko ɓe goni tato ɓe kawri e moto taf noon woni moto joguiɗo koyɗe tati ina rimdi yimɓe ina rimdi kadi marchandise waɗi noon belseji tati waɗɓe garaw eɓen ɗo e hôpital régional ɗum ɗon hollitama ɗum hanki sino mima ɗo gareten ko ɗo e nder Ziguinchor ina wayno joom fosuji en ene mbiyata kabinaji kamɓe de ɓe gullitima autoji fosuji ne wayno joni natti ittude mbalito o nawanno ko to e holɗum maire Niaguis e département Niaguis kanko jeeyi ɓe kolliti noon caɗele mabɓe hakkude mabɓe e maire Ziguinchor e Ousmane Sonko ɓe natti suklude koɓe joɓeteno ko yoɓe ƴeew ɗo ɓe nawi mbalito hoto ɓe gaddu toon ina wayno fodde lewru noon joom camion ngaji ɗi e joom galleji en ɓe ewnima mairie o ewnima maire o yo waw walludeɓe ɗoɓe mbawi ittude ɗiɗo mbalitaji gonɗe e galle mabɓe saabu heewi ha addaneɓe luuɓeki e galleji he ina wayno noon fodde lewru ɓe nanani jabol maire o ɓe nanani jabol mairie ndi ɓe cikkat noon ɓe mbi ko kamɓe gonɗi mabɓe ɗi ɓe goyannoɗi so oɗo maire arima fompanɓe gonɗi mabɓe ndeko noon ɓe ɓeydi ko woyde ɗum noon eɓe kolliti eɓe ewni yo laamu ngu waw darnade ɓe beele ina wawa réclande ɓe hakkude mabɓe e maire Niaguis o ɗo ɓe juppanno ɗo ɓe mbawa yuppude kamɓe de hande eɓe gonde caɗele kiiɗo luuɓe ko so heewi wonta ko rafiji e nder ɓalliji mabɓe e nder ɓalli hoddiɓe mabɓe ɗum noon Weltare TV musidɓe Ahmadou Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Saar Abdullaahi Saar yo Allah hokken walde jam. Amadou Ishaqa Keɓe sen giwi to Ziguinchor waɗɗani leydi Gambie taw yen toon koddanene Abouba wonande ɓen toɗɗitaɓe gardidi commune aji woni hen eriɓe laamuli ndi gam gollodiral koddanene Abouba. Wa aleykum salam salminama e hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe Weltare TV ko ɓuri tentude kabaruji men ɗo e nder leydi men gambe caggal nde oɗo maire Taliba men Ben Souda joƴƴina toon to Kanifing municipality council holliri tan nde mo weed laamu ngu jungo gam ɓe mbawa liggidade ɓe gacca leñomago ene wonde kadi e banggue dawrugol walla banggue landaji mabɓe ɗi nde tawno oɗo waktu ko ɗum tigui woni ko yonti ɗo e nder leydi men gambe o holliri kadi maw noddu horejo leydi ndi président Adama Barrow téléphone ngam ɓe mbawa yewtude ko fati e ɓamtare leydi ndi kanko noon Taliba men Ben Souda ɗen gandi o jeeya koye landa ɓurɗo lundade laamu président Adama Barrow beele ɗum ma weɓamo walla weɓantamo de nana yeeso meɗen ete ko wona ɗum Yahaya Jammeh enen fof ɗen gandi o mooli ko toon Guinée Équatorial ñande 25 nduɗo lewru gonɗen noon eɓe mawninanno ñalawma jibinandemo ko toon to Kanilla ɓe jippini toon kamilaji alqur'ana ene wonde kadi hewɓe yiɗɓe yaade mo kala ndenti toon caggal ɗum kanko Yahaya Jammeh de o noddi téléphone holliri ɓoyatamo artuɗo e leydi men
men Gambi liggey mo fuɗɗino ɗo hen to o wawa kontinde ɗum o nani noon leydi men Gambi eɗen tampi ha tengti sukaɓe e rewɓe sukaɓe hewɓe kadi o nani gacci jangde muɗumenete o wi kono tan nde landama ko yoɓe gon gotum ɓe gacca leñamago e heedi ɓe mbawa tigui rigui haɓede ko mbawno hannirta ni henete o holliri kanko Yahya Jammeh mo artu ko ɓoyata liggey mo wanno ɗo o wawa kontinde ɗum hewɓe jandiyankoɓe noon nanirani ɗum e malal kolliti ya Jammeh woni koye hoyɗude walla o funta yaadimma ko walla o funta kadi e ɓesgu leydi Gambi kala walla o funta hoore makko saabu ɗum omo andi oɗo waktu waylima waktu nde wonno e lamanteɗi nde sa waɗi ɗo bonande dogi de a wawata nodduɗo hay téléphone ni walla neɗɗo jaabuma walla ɗum ɗon de wawata latade kanko noon so heeɓi ɗum e laamu président Adama Barrow yo andu leydi men Gambi waylima ha laaɓi ha wi cer ɗum ɗo ko haalata ko koyɗol tan walla ko piyanɗe e gaɓɓule beele ma won wonatade ɗum nene kadi en mbi ko woni halkalama juule jiitu ko denen Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Serekunda koddo nene Abouba golle ma jooɗi peewi sen giwi to Gambi paaɗen koto leydi Mauritanie caggal mayde suka gorko biyetenoɗo Oumar Dioba waɗi noon fitinaji mawɗi hanki to Nouakchott Nouadhibou ha to Mbañkala seppoji mawɗi hanki otoji kewɗi duppama hen ponoji kewɗi duppama hen waɗi noon hanki jaltale kewɗe no feewi yeeso hôpital ɗo ɓandu makko wonno ɗo yimɓeɓe kala tagui ɗumen yalti noon ko hollirde metti mumen mawɗe ɓaleje ko fate banggue wonande wargo oɗo henna suka ngo ganduɗa ɓe jonnani ɗum hay seeɗa ɓe kolliti yo nattu saabu ɗum ɗo so nattani janggo ne wawi wonde goɗɗo wona goɗɗo caggal hono ɗiɗo henna wargoji e kala saaha enen deftoɗona ko wona ɗum ko noon tambiɓe ko fate banggue fodde haqqe innamade ɓe mbeɗe ɓe kolliti ɓe keeɓi gullitali ƴewde koreji suka biyetenoɗo Oumar Diop kamɓene ɓe nottima toon to hôpital to gam yiide mayɗo o ko wona ɗum ko noon yoga e landaji lunɗo kañumenne kolliti yo loskoji lugge mbaɗe hen jadani ɗeɗo henna gueɗe kala ko wawi wonde wadɓe ngal baɗal ɓe mbawa nanguede rewne juuɗe hewɓe noon dañino jangtade gam hollirde wonande kanko suka wonadeno koto commissariat mo Sébakha nden noon wo sellinoma yaade caggal muɗum ɓe ɓuurimo doole ɓe nawimo ha toon mataw noon dañi ko rewi toon ha o dañi toon mal à l'aise goto o nawa sanga 3 heures jamma toon to hôpital to ko toon o wasi fittandu makko kono kadi ko fate banggue police mo Sébakha hanki jamma yaltini kayitol muɗum holliti ne joguino police mum ɗiɗo wonnoɓe patrouille mumen gam yillade Nouakchott ha ji noon sukaɓe nayo ene kaɓa e nder oto goto ɓe payeɓe noon sukaɓe tato dogui kamɓene ɓe tawi ɗon ko Oumaro ɓe nawi ɗum to commissariat kono kadi on ene gañino caggal noon dañi toon mal à l'aise goto ɓe nawi ɗum to hôpital docteur dañi jimde mum ko toon wasi fittanu muɗum ɗum noon ko communiqué wonande dadiɓe guenidi ha tenti commissariat mo Sébakha kono ko wona ɗum ko noon ko fate banggue avocat taw ganduɗa ko koreji on suka baraɗo o kame hewɓe namdi ko autopsie o yo rewni lawol hanki noon won médiaji kollino ɓandu makko ne waɗi gañande ne waɗi comme no jara ko lebtade ni ko wonde kala yimɓe kala ne paadi autopsie ha wawa yaltude on hujjiyanke bite el Iyad Wuldu Mohammed holliti maɓe ndewido gueɗele kala ha ɓuura rewde lawol ko wona ɗum ko noon to Nouadhibou seppunoɓe toon waɗi hen noon nangaɓe hen kono ha ɗo ɓe cuwan taw ɗaccitede ko fate banggue caggal nde ɓe jalti kono teskaka noon ko gañiɓe walla gueɗe goɗɗe dewɗe hen so wona tan hewɓe jalti gam duppude e hollirde mette mumen wonande ko waɗa e oɗo henna suka mo ganduɗa taw kadi yaltaduno koye ngal ɗo henna nanggal toon to hôpital mo Nouakchott woni biyeteɗo Oumar Diop Diaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kankoya dendagal mayɓe julɓe kala to leydi Mauritanie keddoren ha joni gasaten koye ñawore Mouhammed Wul Abdelaziz hande o Zizo yowi nden ñawore jeeyi sababu ko duko hakkude heedanɓe Wuldu El Cheydou kame Zizo caggal nde ɓe dugdi duko sattugo no fewi ha Zizo kay holliri ma dumbumo so tawi o dartaki ko waɗata ko ɗum jeeyi sababu nden ñawore yowa kono gattaten koye ñalawma hanki altino Mouhammed Wul Abdelaziz hollirama 4 namdal taw namdi noon ko avocat ji civil ala hen kala namdal ngal o jabti ha tenti noon ko fate banggue yoga e koppareje e campagne 2016 wonande wiide jaynede ko wona ɗum ko noon wonande hujjiyankoɓe Aziz ɗaɓɓiri Zizo
oɗo saaha yiddeɓe ko ñaworde nde yowete kono kadi yimɓe mabɓe ɗaccete e dow sarɗi ha hijjore hikka nde yawtande tawno woni mabɓe ene jiiɗi yaade juuroyade annabi o sallallahu alayhi wa sallam ne jiiɗi yaade kadi ton to makkatul mukarrama wonande on dossier ma yurnita ƴeewe beele mabɓe ɗaccite walla ala ko wawi wonde kala koye gon miijo wona to noksoɗa autorité ji wuuro ngo ɓe duppi kene tolno e drogue jonɗo no feewi kame alcool woni sangara hashish huuɗo bonko ko no feewi e pillaji kewɗi duppama hanki o qima o noon dottaga no jayde holliri tan woni ko duppa e tawtorede autorité Ibrahima Saydou El Mokhtar holliti ɗum ko gueɗe nanggaɗe e nder gendi ndi woni ko duppa gam habtade ko fate banggue sangara kame dorog e huuɗo bonko ko kame yogay pilillaji ɗi ndewani lawola gouvernement mo leydi Mauritanie rokkiri rewni ɗum koye jagorɗo ko fate banggue jagorɗo jeygu leydi ndi kene wona 50 millions koppareje franc comppareje guiye jafuɗona ɗum ko ɓen sumraɓe jeere artisanal sumde taw kadi sumi koye ndeɗo henna yontere e wiide jagorɗo jeygu gendi ndi teskede nguleki mawki no fewi météorologique mo leydi Mauritanie holliti kekiɗe hanki o hande o ha fenma yogay balɗe garoje nguleki ma teskaki nguleki mawki teskaki ma ƴellito e nder ha leydi ndi ma yaha 45 degré taw kadi woni nokkuji ne wonde poussiére woni hen ko mboyi bonɗo no fewi ko wayno alega ɓogge rooso kay hayɗi maqama ambuka kono ne kadi kiifa kanko sa ha barke yola ɗiɗo ene nokkuji kala nguleki mawki ma teske e nder ɗiɗon diwanuji kala sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗen Bamako brigade mobile taw ko BMI wonande ɓen dadiɓe haɓatoɓe kala ko fate banggue drogue mbawi fawde juuɗe mumen e kene tolno e 6 kilo cocaïne jagga koye wolisaji ɗiɗi ɓaleji wolisaji kadi ko baɗaɗi ambulance kanji kala koɗi ambiladi ha gasi taw kadi ɗin valisaji pano koto Paris lamorgo leydi France jar wonande on 6 kilo ma wonoy 3 millions koppareje franc CFA kamɓe ɓen joguinoɓe ɗum ɓe nawama toon to commissariat tawde hedde to Falaje aɓe tawi juuɗe haade mabɓe darade yeeso procureur gam ƴettude visa ji mabɓe faade toon to kaso mo Bamako inde makko ko Abdou Agouzer taw kadi ganduɗa Mayiga Abdou Agouzer Mayiga wonino député nder leydi Mali kam biftano ñande 23 avril 2023 wo biftano koye nder jama galle makko toon to Kucala biftinoma ko worɓe jogitiɓe armeji kam seeda e vidéo ñandale jawtuɗo eno vidéo noon ene waɗi kene wona 51 seconde taw kadi omo wullito hen hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta kamne wonde Chokila Kogala Mayiga yiddemo ko de ɓen paabotom o wawa accede kono kadi o wonani goto goɗɗo Afrique du Sud najo biftanoɗo guila 2017 kañumne seedama e nder vidéo taw yaltini ɗum ko islam wol muslimina wallidiɓe Al-Qaida keddoɗena joni koto leydi Mali colonel Assimi Goïta hoorejo leydi ndi o toɓɓima colonel majeur Seydou Kamisa ko on noon toɗɗa ko ambassadeur leydi Sine leydi Russie jafuɗon ambassadeur leydi Mali to Russie jogoɗɗo jooɗoyade toon to Moscou on colonel beele ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala gartaten koye jokkodiral woni coopération hakkude Iran kame Mali ene ɓeyda jokkodiral to banggue armée koninkoɓe gendi leyɗele men ɗiɗi leydi Iran noon foti ma udditan lawol mangol lappol heblo lappol yeynade lappino addirta jaam e nder leydi muɗum ɗum ko caggal jillu colonel Sadio Camara hakkude muɗum on colonel woni colonel Konu walla mbiyen colonel Sadio Camara kam woni jagoɗo Konu gendi leydi Mali hakkude me Amir Nattami kamɓe ɗiɗo kala mbawi yewtide toɓɓe jaaƴo no fewi gam jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala gouvernement mo leydi Mali rima États-Unis de Amérique nde accata ferde kabaruji takkateɗe leydi Mali kala saha taw gueɗe kala ndewani lawola ɗum ko caggal nde officier ji ɗiɗi ɗi armée leydi Mali jowa taw yewi ɗum ko ambassadeur mo leydi Amérique taweteɗe to Mali ɓe keɓata visa sakani ɓe naata leydi Amérique jamma alet ne jofi altina kabaru kewɗo yalti toon to Kema Sina
yalti toon taw kadi kabaro woni hen no woori woni hen no worani on kabaru noon taggal piyande mawɗe nañama pecce jamma ɗen piyande noon ɗe nana koye camp militaire moɓe mbiyata kamo koreya taweteɗo kamo koreya tawete toon to kemasina caggal ɗum noon ko pellodiral bongal hewɓe kollisino ko jihadiste en jeni en camp militaire ha jooɓi hen fittandu koninke goto nottotoɗo Moussa Aga Anissa ɗum noon caggal mum wahlitima oɗon kabaru ñalawma hanki o hewɓe kolliti wona jihadiste en ko ɓen finoɓe wuro Kermasina yanoɓe toon to jenne janoɓe toon to jenne gam ɗaɓɓoyde safara ne garta pecce jamma e motoji mumen nayya nde ɓe gaari haɓe ɓatti Kermasina wonno ka militaire koko haaɗi kala moto rewde ɗon e dow godron o caggal muɗum noon ɓe ciftori ɓe jiiɗi ƴettude lawol gongol ndeke ɓe mbemi ɓe jani lawol gongol pangol toon to camp militaire nde ɓen tinni tan dille ɗe kañumen hésita ni ko ɗon cokki mabɓe kuure kamen mbawi dogde ɓe ɗacci ɗon motoje mabɓe ɓe moltoyi wuro wiyetengo bela wuro wiyetengo bela werena ko toon ɓe moltoyi ko hanki ɓe cakti ɓe gona jihadiste en koɓe yanoɓe ɗaɓɓoyde safara ɓe garta ɓe jumodiri laabi ɗi so tawi noon ko koninke basto fitta ɗum on ko arme mum yooɓi fitta ɗum so warti walla so erreur en keɓani hen taw ko laaɓi ko ɗin kabaruji goni jirlotoɗi toon to Masina Sengiwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry to leydi Guinée Conakry procès ko fate banggue massacre taw koye fitinaji musibaji bannoɗi 28 septembre 2009 caggal ñawore nde uddita kene woni joni lebbi jeetati walande ɓen avocat ji ɓen kolliti oɗo saaha jowi hanki ñawore nde laataki ɓe kolliti lebbi jeetati ɓe keɓani jebdi mabɓe so ɓe keɓani jebdi mabɓe mbawata jokkude nden ñawore yiddeɓe noon ko laamu ngu nde addanta ɓe jebdi mabɓe so wona ɗum ɗo ha yontere fande hay goto mabɓe kamɓe robboji ɓaleji hay goto mabɓe darata ko yeeso bar sakka namdo ni ɓen aroɓe settade e ɗiɗon wargoji bannoɗi 28 septembre 2009 e laamu Moussa Dadis Camara toon to stade mo Conakry Sengiwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗen Air Côte d'Ivoire kame Ethiopie Airline wadduɗi jungo e fandu hanki o mbaɗi taɓal manggal no fewi hanki o ɓe diwni laana mabɓe ndiwowa ɗon ɗo Abidjan laamu ko leydi Côte d'Ivoire faade toon to Amérique woni Washington ɗum noon kene wona temedde ɗiɗi neɗɗo ne nder makka e tawtorede jagorɗo ya ngara kame ambassadeur mo leydi Amérique tawete to Abidjan ɗum noon ko yidde ɓeydude jokkodiral kan laana ko hanki woni laana mum gadi ka Burkina Faso yidde ɗum ko ɓamtude futkoyngel e nder gendi leydi mum ɗum ko jillu Samuel Eto'o Fisa kan woni gardiɗo fédération football mo leydi Cameroun jillu makko to Ouagadougou o dañi joɗoɗade capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi ndi ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaajje no fewi ko fate banggue gurdam football e nder leydi Burkina Faso ɗon ɗo Burkina Faso waɗi qualifié ko fate banggue coupe d'Afrique jogorɗo fettude toon to leydi Côte d'Ivoire 2024 to Nigéria Bola Ahmed Tinubu hoorejo leydi kesso mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi mo ganduɗa kan woni battuɗo 16 ɓiijo persida toɗɗaɗo e nder leydi ndi jalto e leñol biyetegol Yoruba taw ko julɓe ɓorniɗo mbubu blanc woni tan ɓorniɗo wutte danejo hanke laafa muɗum taw foof koko ranwi kam dari e yeeso ɓesgu ngu leydi ndi kala o wondi maw jogoro leydi ndi jaame kisal kono kadi o foti maw addu nden kay kisal e nder ɓiɓɓe leydi ndi kala kono wondani goto wondi hanki cukko makko biyeteɗo Kashmi onne kadi hanki wondi ma jogoro leydi ndi jam e kisala to Soudan si fande wannode to Arabie Saoudite kame États-Unis de Amérique beele jam duumiɗo ene ara toon to Soudan nden sifande gasino kono kadi ɓe jaaɓi yo ɓeyde balɗe 5 goɗɗe ɗum fuɗɗi ko nogas e jeenayyi minuit hanki jamma o kono teskama e kala saaha piyanɗe gulɗe jawne mbaɗa toon ɗon ɗo ganduɗa nogas e 5 ujunere ɓiɗɗo leydi ndi hande o nogas e 5 million ɓiɗɗo leydi ndi wonɓe caɗele mawɗe no fewi fewi ɓe ko yaltuɓe leydi ndi ɓe ko gañiɓe ɓe ngala hayko ñaami caɗele mawɗe teskaɗe toon République Centrafrique woni RCA yidde muɗuma ko leydi Russie nde waɗata base militaire muɗuma toon to leydi Centrafrique to bangui nde uddi toon kamu militaire mawɗo no fewi
ɗo ganduɗa hande o koninkoɓe leydi France koko coɓɓiti no fewi nder ndiɗon leydi wi noon ko ambassadeur mabɓe tawiteɗo to Moscou taw ko ambassadeur mo leydi Centrafrique tawiteɗo to Moscou subaka hande o to RD Congo lundiyanke biteɗo Salmo Idi Kalunda ɓattiɗo no fewi Moise Katumbi kam woni nangaɗo hande ɗon ɗo ƴettano lana mum ndi o to Kinshasa wiyama tebne tawe e juuɗe Dadiba saaha mo gonɗen andaka noon ko saabi wo nanga to jolam jaɓeri garten koye téléphone hakkude Turquie kame Allemagne woni hakkude reciɓɗe yiɓe Erdogan kame Hollande woni chancelier Allemagne mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi caggal nde on wimo félicitation e jogoro jaam ɗon ɗo lamti leydi ndi kono kadi on bismima mamo toon to Berlin beele ɓe ɓenƴi beele ɓe moƴƴitina cokkodiral hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi ko fati banggue dental olotlota ngal ɓe ndendigal e gueɗe goɗɗe kala Ukraine yonnani hay seeɗa tene holliti yidde mum ko teddi satti yo fawe e Iran jeeyi sababu noon ko Iran kala drone beddaɗo taw weddi ɗum ko leydi Russie yanoyi toon to Ukraine ɗin doronaji kala fewna ko toon to leydi Iran ko wona ɗum ko noon hanki jamma KF heeɓi doronaji kewɗi no fewi nder leydi muɗum dañi bonnude neɗɗo goto ha wasi hen fittande muɗum to leydi Russie kañum heeɓi jamma hanki o attaque iwde Ukraine taw ko drone yani immeuble goto kono waɗani mayɗo ni gañiɗo dañi bonnude matériel seeɗa to Moscou taw kadi woni laamu ngu holliti ma dartoɗe ɗo hen gueɗe cofɗe Corée du Nord hono no wirno Pyongyang woni Pyongyang hollitino ma wedde sonde mum taw kadi woni hen ko satellite ɗum noon o yiiɗi wadde ɗum ko ñalawma janggo capantati goho ha sappo e goho lewru fandu woni lewru juin ɗum noon ko fate banggue Corée du Sud kame Japon jonnani ɗum ɓe kolliti so weddima ɗum wayi tan kono jimtude leyɗele mabɓe ne anda kala koɓe mbaɗata ene hunca sirluji mabɓe ɓe poodi kala nde weddi ɗum kamɓene koɓe derguitoɓe ɗum ha mema leydi ko nden fodore woni to banggue mabɓe kabruji men ɗemngal pulaar ɗo henna woni koɓe gaddannomon musidɓe tedduɓe ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon jiɗɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettima laki jaam yo jaam Allah hiranen kettima